jangille zamanu ngam keɓa no duriri durgol zamanu naje rondago nayi tokke ngam ɓe mbiya o ɗo ujini kanjum hani yimɓe ngaɗana ngal ladde famɗiti. Ɗo hunde on nde a memi nde ɓuri welugo yam ko nde ɓuri hunde ɗo ngam misalu jotta ɗo en mbi'u ha leddiyon meɗen en mbi'u misali en limta Adamawa Bauchi ko nandi be Gombe ko wari dille Sokoto Zamfara a tawai ladde ha woni jotta a tawai ladde mai nde ɗon amma irin ko larani gene ko nyamande ko na'i ma nyamata ɗum wala. A tawai goɗɗo go'o hakkila ko yimɓe ɗiɗo ko tato fulɓe ɗo ɓe ɗon dillida e na'i 200, 300 e ko nandi be non. A tawai bo goɗɗo go'o ɗon mari na'i makko ujineje ɗo bo tokke ɗe ɗon jihaji fere ko bo ɗe ɗon hukumaji pamari fere ko nandi be non. To ɗo na ka ɗuɗugo na'i jotta woni risku ba. En fu en andi ko woni risku ɗo to dabare enanta bo kadi yadugo e jamanu. Jotta misalu na mi waɗai mi mana goɗɗo mi yehi lesdi Kamaru ha Ngaundere. En andi Ngaundere kam fu na'i kam to en mbi Allah hinni mo Allah hinni Alhaji Abbo kam en timmini hala margo na'i andago ngam hunde amma wodi ɓurɓe Alhaji Abbo na'i. Amma duniyaru hande to a wi na'i ɗum Alhaji Abbo, amma wodi bana Nana Buba Joɗa ɗum yimɓe marɓe na'i. Wodi goɗɗo en mbiyamo Alhaji to mi wota Alhaji Kirona Alhaji moy kanko ma o marɗo na'i ɗuɗɗe to ɓe fu ɓe ɗon, amma ɗum fu ha an anduɗo bote durgol jamanu to a yehi a yiyata na'i maɓɓe ɗo hunde hayɗininde ko hayɗintama ni yo walde Alhaji Kadir Yaya. Walde Alhaji Kadir Yaya ɗo o mari na'i 59 ɓe mbiyane walde Beka. Na'i 59 ɗo kala nagge fu oɗo ɓira ko ɓuri bana lita 5 fa'ugo dow. Wodi nagge wonge mi andi ɓe kolliyan oɗo ɓira lita 20 ha nyalande. Fajiri ɓe ɓira lita 13, kikkiɗe ɓe ɓira lita 2 kanjum woni lita 20. Na'i mako ɗo Allah sene oɗon mari na'i 59 amma na'i 40 on e go'o kom to mi woitai o ɓirata. Oɗo heɓa nyalande fu lita kombi 300. Ndembo kala litar fu ba ha Najeriya jonta on 1,500. Yawwa. Hauti cede na cede wanyo. Ha wannaɗi koyɗi. To o ta'i babal bana hecta 5 o awi gene ɗo o awi ɗe on wakkati ndungu o awata ɗe. Tetto ayi babal o hollimi geɓe no awir gene ma gene fu kala ɗiɗi. Wodi kiriya wodi bo yukriya ko wodi ni no en mbiyata kiriya ni mi andi be goɗo mi woiti gene zamanu. Gene mai o ta'aɗe to ceeɗu to wari sai o ta'aɗe ba'e ɓe kaɓɓa. Kala nyalande fu na'i ɗi 59 ɗo kala nagge fu ɗo nyama ba'e 2. Nagge fu ba'e 2 nyamata. Oɗon mari cuuɗi je o resi bana wato store cuuɗi mauɗi Alhaji Kadir ɗo resi. To hitande wari ceeɗu to wari gene ɗo kanje tayi wakkati mai o fotai o awa o rufa ndiyam kanje on tan na'i ma nyamata ha ndungu lora warta. Nde weeti fu goɗɗo ɗo ɗon waɗa ɓiraɗam oɗon waɗa yogon mako wato ha walde kosam inde yogon mai weli yogon ɗo kam bana gengal. Ha hitande yalta o wala ɓilla durgol mako hakkilo ɗo de'iti oɗo heɓa cede mako lumo mako nasti nder duniyaru e ko nandi be ɗon. To an marɗo na'i ɗuɗɗi hande to a hillitake irin ɗo wallahi tallahi welatama hande a hebbina na'i bana 100 kaza a resani ha ladde ngam ɗume umbidu babe famɗiti ngam ɗume yimɓe e ɗuuɗa. Nden ɓawo ɗon bo gene bo ko bo mi wi'a huɗo famɗiti wala ha na'i goɗi njahata ɗi peeso. Hande ko toye ayi gese ɓe ngaɗata ngam ɗume ko moye fu dam ɓilla mako ni hala reedu. Ladde mai babe fere bo a tawai rento wala to a yarata na'i maɗa. Ɗustuɗi horu hakkilo ha durgol jamanu. Ta ɓillu hore ma wai ɓe bima hande Alhaji kaza arɗo waini an a ɓuri waini kaza na'i na kanjum ba. Horu hakkilo ma tan ha durgol jamanu ngam kanjum tan mi jogago ma jogo iyalu maɗa jogo ɓikkoi maɗa e ko nandi be non. To miɗo yi'a bana horugo hakkilo non mai ɗum boɗɗum. Nden bo fai ha mi lorto na'i Alhaji Kadir Yaya ɗo na na'i men tan faɗi o mari o naftorto o yahi o hoccu en na'i daga lesdi Kenya o hosoi goɗɗi daga Canada. Wodi goɗɗi min kan o hokki min misalu o yahi o hosoi wodi Brazil fu Brazil kanjum mi Brazil fu ɗon nder lesɗe yasi ɗo kala lesdi fu o yahi o heɓi nagge irin go'o ɗiɗi o waddi ɗi fu o hauti ɗi ɗo walde nde
oɗon waɗa durngol maako o de'iti. Jotta ni oɗon mari taskaram fay ngam ɓeddugo. Nane ma nyalande oɗon wurtina lita 300, to jotta o wi o mari aniya waɗugo lita wato 5,000 ha nyalande ko yiɗi waɗugo. To ɗo bo dole on o ɓedda na'i mai, to kanjum woni taskaram maako. To ayi ɗo to goɗɗo wati hakkilo andi filu bana ni ɗum nafojum, ɗum wallai mo. Ngam mai miɗo yi'a kala durowo ha woni fu ko mi wi'a marɗo jawdi pat mi saurimo dow hora hakkilo ha durngol jamanu. To nde a wolwi haala ɗo mi yi'a ba dongal mai hani hota ha ardiɓe kawte pulaku ha Najeriya be duniyaru fu no woni kamɓe on hani jotta kam ɗum arɗo en ɗum ardiɓe kabilawo hane kamɓe ngatta ko wolwanke fulɓe ɓe bolda bo be gomnati noy on hani ɓe ngaɗana fulɓe ɗo ngam heɓa ɓe ngundo durngol zamanu ngam woɗɗaki fitina hakkude duroɓe e remoɓe. Ngam fitina hakkude duroɓe e remoɓe on foɗi ɓillaji ɗiɗi gonduɗen jonta ko non ɗo kam wato ardiɓe meɗen ɓe mari kuuɗe ɗuɗɗe ko hani ɓe ngaɗa. Kuuɗe ɗe hani ɓe ngaɗa ɗo hakke tokkugo yaha wanna fulɓe to elto ngam ɓedduki andal ɗon dow maɓɓe, amma reta fu ɓe ngaɗataka. Jotta hande en mbi'u ardiɗo huɓɓirde mi yetti Allah o haurani hande o ƴowna o wi'a ƴownani am arɗo en gonɓe nder jiha Adamawa no foti min mari jonde be maɓɓe, ko en mbi'u nayi haala majjure ko nandi min mbi'a min ngaɗa jonde mai ha ƴola. Min ngarai min kawra arɗo en, to arɗo en ɗo min andi barka mon, na'i ɗon mari bote ha men, na'i mari daraja, na'i ngaɗi kazanai, amma min ɗo toro on nda min giɗi min ganna on elto je balɗe 5 heɓa on giya bote na'i durngol jamanu. On kollaɓe misalu ɗo bo on gaddainaɓe irin vidiyoji hunde lamde nde nangata hakkilo. Wayne kaza ha lesdi Brazil ko bo wayne kaza ha lesdi Kamaru oɗon no mari na'i kaza, jotta o wari o sodi na'i o sodi na'i ba 5 ko 10 o wartiri na'i jamanu oɗon waɗa durngol jamanu, nda bo dede ɓiraɗa ɗam o heɓata. An marɗo na'i 100 hakkila a heɓata ɓiraɗa ko lita 10 laɗɗo, amma kanko bo na'i 2 tan ɗo hokkamo lita 10 ko bo nagge goɗɗo hokkamo lita 10. Ayi to ɓe ngaɗi bana iri jonde ɓeddugo andal wato workshop je ko nandi be non, fulɓe mai dole ngata hakkilo. Nden bo ayi fulɓe kamɓe ɓe mari haje ardiɗo maɓɓe wolwana ɓe, to ardiɗo maɓɓe wolwi reta fu ɓe jaɓai, amma to na ardiɗo e wolwani ɓe a tawai wakkati fere ɓe jaɓata bolle e ko nandi be non. To nden ha fahin bo miɗo yi'a bana fahin hautugo hore be gomnati kanjum ɓurata nafugo ardiɓe kuɓɓille fulɓe. Gomnati yiɗi wallugo, gomnati ko habdatata bo ngam ɓe tabbitina ɓe narrini duroɓe e remoɓe ko nandi be non. To je tawi gomnati min nani on giɗi nda ko giɗi, to minon bo nda ko min giɗi, gaddanemi marɓe ande expert wato yimɓe marɓe dabaneje anduɓe haala durngol jamanu daga lesdi Brazil, daga ɓe ngara ɓe ƴowna arɗo en daga jihaji ɓe ekkitinaɓe haala durngol jamanu. Ayi ɗo fu dabare. Nden fayin ba jotta gomnati a wodi taskara e puɗɗuno e National Livestock Transformation Plan, ɓe puɗɗi ɓe jehi ha Adamawa ƴola ɓe jehi ɓe ngaɗi launching taskaram ɗam ha hukuma pamara kam ha e balwa. Wallahi hammi warugo hande gene ɗo en mbiɓe ayo gene ha hande wala alama jabbere gonɗe yiyata to a yi babal ngal. Ɓe ngari ɓe ngurtini dabare, ɓe ngaɗi committee e ko nandi be non, ɓe jehi tan ɓe ngaɗi alluwa ko mi wi'a signboard ɓe mbi dow nda ko ɓe ngaɗi ha babal ɗo, nda ko ɓe keti, nden bo nda no ɓe giɗi taskaram mai tan mi yehigo. To fulɓe kori darake nayi gonɗi ɗon mai go ɓe jehi positiɗi ɓe koriɗi gure maɓɓe ko nandi be non. To jotta in kuje bana ni ɗo to gomnati mai wallai nden bo tabbitina ardiɓe committee mai ɗum yimɓe on kanuɓe ardo, na an hande a yaha hosa hunde nde wainaɓe, a yaha hosa goɗɗo fere daga lenyol gongo a hokkitamo kugal mai ba ɗum yahata. Ngam nane ma hanko o wala aniya ɗo mai, nden bo kanko haje makko ko heɓata na wai haje makko ngam yigo o walli ɓeɗo ba. To dole on ɓe tefa yimɓe kanuɓe ardotoɓe irin kuɓɓille bana ni ko bo ardotoɓe irin kuuɗe bana ni ngam tabbitingo kawtal hore saka gomnati e ardiɓe kuɓɓille heɓa ɓe jottina bo lelal maɓɓe ha duroɓe ma bo marɓe dabbaji. Nde a wi hani yottina lelal ha fulɓe ngam anda holli Najeriya kan ha jonta to ni mi fami ɗum fuɗɗai wundaki durngol zamanu na ko ɗum wundake ɗum yottaki hujja. Mi foti mi yima ɗum fuɗɗai tan ngam ɗum wundake ha bindi, ayi hunde nde ɓe ngaɗi ha bindi a yiyande ha leydi fu ba ɗum fuɗɗai. Ngam ɓe mbi woɓɓe mbi ɓosare wi to moftorde weli ko ndu yiya ƴiyal ha leydi, to enen ka en giya ƴiyal. Ɓe ngurtini babal ɓe ngaɗi ɗum ha ɗereji, ɓe ngurtini cede dilli, babal huwanaka, wala ko waɗa ha babal man, wala ko ɗum waɗi.
amma jotta kadi jabrude ɗume on hani ko gomnati ko kawte fulɓe kosa ngam ɗum acca mbaruki fulɓe ɓe anda andita ha nder ladde, ngam jotta kadi pullo ha woni nder ladde pat warti baroga mo yimo fu ɗum bare no ɗum watta kanjum bo ɗum usta ɗum ngam kanjum on ɓuri foɗugo ɓillaji ɗiɗi gi'eteten jonta ha Najeriya. Jotta bana misalu ɓe gaddi ministry wa ɗo miɗo yi'a ɓe puɗɗi hosugo lawol kanugol, a yi to a tokkai ko fe'ata ladde mai reta pat bojji fulɓe mai ko ɓe mboyata ɓe giɗi ɗo ɓe giɗi ɗo ɓe giɗi ɗo ɓe giɗi ndiyam ɓe giɗi burti banga ɓe giɗi ɗo amma fu ɓe keɓa ɗo, to sai a tawa wakkati fere ha eggol burti arti sukkidama goɗɗo ɗo dilla o yaha na'i makko ha o anduno kenya o tokki o sali ɗo hande ɗon o lororto to lorake o wara o tawa goɗɗo remi na'i makko to nasti ngesa o remo ummo wara a atomo ummina a wari a nasti na'i nder ngesa hanko bo anduɗo ɗum lawol a tawa habre ummake sai a tawa ɗum waddi ha mbare ko nanni be non. Amma jotta ba ministry kesa nga ɓe gaddi miɗo yi'a to ɓe darake ɓe tabbitina kala ha burti wonno fu ɓe gurtini burti ɗi, to ɓe gurtini burti ɗi ɓe tabbitina bo kala fulɓe eggoɓe fu ɓe ngaɗi didaɗi bo kanuɗi ba wakkati fere puɗɗunoɓe ɓe bollaka e mbi kala eggoɓe to ummake o eggay to hunde fere wari fe'i wona lalle gomnati ɗo andi hala yaadu makko to hani ɓe tokkaro. Nden bana irin kujeji fere a tawa bareji fere ɗum waɗata nder ladde e ko nandi be non ɗo bo ɗum hakke gomnati en fu en andi kujeji mai ko fe'ata babe goɗɗe ɗum wela nanugo ɗum ɓela yigo, ngam mai hani gomnati ko tabbitinta fu e mari rentoɓe ha hunde to nde fe'i na wai sai to ɓe ndeni woɓɓe ndamitake ba ko bo ɓe nani alama hunde fe'ai ba dole ɓe gerɓa rentoɓe ha babe ko toi fu ɓe tabbitina bo rentoɓe mai gaɗoɓe aadilaku na wai rentoɓe jowoɓe ngam bote hore maɓɓe ko nanni be non. To nden fahin fulɓe bo haɓe ngoni fu bo ɓe tabbitina kautal hore saka maɓɓe be ardiɓe maɓɓe, ngam ardiɓe maɓɓe wakkati fere ɗo mara habaru ko saloto ngam woɓɓe fere ɗon mbiya en sati ko'e nda aɗo yi'a hunde aɗo wi'a goɗɗo ta yahu fa ngam to a yehi nda ko mi nani fe'ata amma oɗo wi'a kai o wolwa on tan min kam mi yahai wala ko fe'ata to a yehi sai a tawa hunde nde fe'i, ngam mai miɗo yi'a ɗum fu ɗum kautal hore ɗum gondal nden bo ɗum pamral on tan kanjum waddata jonde jam saka meɗen ha nder lesdi nde. To mi wi'a Allah hautu ko'e fulɓe ha ngoni fu nder addunaru ndu. Ngam mai hiddeko en mburto jawleru ni andi balmi wowa ha jawleru ndu kuɗo fere ni min nanai Yusuf Ishaq Boubacar wodi debbo na ɓe baccinoyi. To Yusuf Ishaq Bouba de Allah be bawɗe mun hande be jango nyande o ɓingel hande bo warti gorko goɗɗo habe ɓikkoy ɗiɗo ngoroy to alhamdulillah. To Allah mawnin barkiɗin. Amin ya rabbi. To a yettama be warugo ha suudu radio Kongol Nigeria Abuja hande taskamin ka koɗo asawere. Mi yetti on. De ko en burto. To jotta kam Yusuf ko a foti a wi'a dow hala ɓeddugo cede nebbam petrol ɗum gomnati moggal lesdi waɗi ha warti saɗirmaji ɗum yide nder lesdi. To haragare kadim a ƴami hunde nde ɓuri ɓillugo enen fu kadim takanasma irin gaɗoɓe jahale kai na gaɗoɓe jahale ma ngam hunde nde to a larai nde ɗum hunde on nde mi foti mi wi'a gomnati mai hani ɓe ndarana yimɓe nyamande hande warti nyamande kanjum on kala lesta sembejo fu yiɗi tabbitina seede aɗe jippake, kala lesta sembejo fu bo kala ko moye fu mari haaje hande jahangal wona e weli to ha yata fu wala irin yoɓugo ceede ɗuɗɗe ko nandi be non, kala ko moye fu bo yiɗi to yehi hande heɓi ceede no ɗe pamɗiri fu ɗe nyamnamo, amma hande ha en bolwata ɗo ni a jogi ceede ujineje ɗiɗi ni a heɓata hunde lamde nde nyamnatama ha wakkatire nde, a waɗa jahangal ni hande ngam ha babal ngal a wonu a yeɓa ujineje ɗiɗi hande to na mara ujineje 4 ko 5 a yahata nder belɗum sai dai a yaha nder ɓilla, hande a mari mba'etenga a woyno a dilla haɗo a wurto ujineje ɗiɗi a waɗa nebbam maɗa yaruma a yaha a warta a waɗa haaje ma hande ni ujineje ɗiɗi ɗo ni wala ko foti wannuma ha sodugo nebbam e ko nandi be ɗon, ngam mai hunde mai nde wela nde suni yimɓe lesdi ɓeɗon bo yelo gomnati mai ha jottani bano ɓe kosi alkawal ɓe mbi ko ɓe gatta fu ngam ummatoje ɓeɗon gaɗa biɗitol ha dow ɓe ketta hattoy on bofol ɗo waɗa, to ɓe kefti ha bofol ngol waɗa sai ɓe kefta no ɓe mbo'irinta bofol ngol ngam yigo lalle ɓiɓɓe lesdi ɗon torro, ɓiɓɓe lesdi ɗon boya, ɓiɓɓe lesdi ɗon nder ɓilla, nden bo kadi ɓiɓɓe lesdi ha jango bo ɓeɗon vurtina bojji maɓɓe ɗon gomnati habda wadda ragare hunde nde ngam nde wela jangirde hande ɓe kokkima ceede e mbi ujineje 50 a jaɓata
ɗe sodantama ko buhu butale go, ɗe sodantama buhu marori go, ɗe gonnatama bo hunde lamde nde a mari haaje yi'ugo ha leydi. Accuma haala nyiɓoɓe, accuma haala irin kuwoɓe hande e jango ya waɗani kuje man nde yurmi nde ɓilli. Miɗon bo yelo useni gomnati andi ko hani huwugo, ngam kamɓe ɓe ardi talakai, hakke talakai fu ɗo dow maɓɓe. mande ɓeydugo seede nebbam petrol no ɓeydi nder balɗe ɗo kam, woodi mo yelotono ba ni mai na, ko ɗum wari tan dow ɗum uddi yimɓe? E ɗo kam foti mi yi'a bana waade on tan, ngam ɗum uddi yimɓe, wala mo anduno dow nde ɗum wara. Do misalu ɗon bolle ɗon, andi bo Najeriya jotta woodi hunde nde woni, kala ko a yimɓe ngaɗi ɗum babe fijirde fu ɗum tammi waɗugo. Feere a yi'a yimɓe ngaɗa hunde ko riya laabi matote jama social media e bollo haala fa, a yi'a bana irin haala mai ka wala ka feɗi. Wallahi hokku ka lebbi a yiyai ka waɗi non mai. To irin mai on no ɗum wariri ɗo, ɗum uddi yimɓe, amma ɗum uddi yimɓe bo wala hujja laɓɗon dow. Ha jotta wala mo mari hujja dow nda ko waɗi seede nebbam ɗo warti bana ni ha jotta. Ngam gomnati mai arande ɓe mbi hamɓe ɓe ngala habaru, ɓe kokki NNPC ɓe kokkaɓe ɓe andinaɓe dow ɓe ɓeddai. Daga ɓawo bo ɓe lori fai ɓe ngurti bo wolwi kannago, o lori o wolwitika fai o wina ɓeɗo ɗo hamɓe NNPC ɓe on dari darde hoore maɓɓe, ɓe poti ɓe ngaɗa ko ɓe giɗi ha kala wakkati fu. To a yiyai haala goɗɗo go o wami o waylitake. To ngam mai ɗo fu ba en pat en andi ɗum kame ko nange ɓe mbiyata ko nanga ka yofta ka, nanga ka yofta ka. Ngam mai hunde on nde hani ɓe darana hakke gonɓe les maɓɓe, ɓe fu ɓe subtiɓe on ngam ɓe ardo, ngam ɓe ngaɗa adilako. Kama ba goɗɗo yi'a ɗum seyo ni, Dangote maɓɓiti risiworde nebbam maunde ba mayre ma wala e duniyaru funno ɓe mbi. Nde fuɗɗi bo gollal, nden da bo sa'irma nebbam be nawugo majjam wari. Ɗume on a yiyata ba foɗi non, tunda onon jeyɗe'anko'en on ɗo ngaɗa biɗiti dow ko larani banni mai? To haala ka a yi bana jonta yimɓe ɗon no giya lalle kanko Dangote to ha o fuɗɗi wurtingo nebbam ni, alhamdulillah ko ɗume fu daga hunde ɗon no 600 nde tammi wartugo hakkila 300 ko 400 e ko nandi ɓe. Yimɓe ɗon no giya to ɗum wari yimɓe keɓai popta bano mari haaje. Amma a yi alama holli o wi nebbam ka taskama, nda nebbam ka komo fu lariɗam ha laabi matotiya jamanu laɓɗam ceniɗam dow lalle nebbam ɗo ɗam boɗɗam, ɗam debo giniɗam, yimɓe naftortoɗam. To dimbago makko ta sei ɓe bo ngari ɓeddi seede. To amma min ha yigo am ha kujeji bana ni ko nangata ɗum pat ɗum woɓɓe on tan ɓe ngala haaje belɗum nder lesdi, ko ɓe ngala haaje wato jahal yeso ha lesdi, kamɓe on tokkitata ɓe ɗon ngaɗa nafikaku ko bo tufleji hedi les, ngam tabbitingo ɓe bonnani gomnati gonɓe dow laamu jotta, nden bo ngam tabbitingo bo talaka en sunake. Ayi hamɓe ɓe ɗon giya nane ɓe mbi suniɗo ɗum nano welo ɗum suniɗo. To ayi to ɓe ngaɗi non ko mo fu sunoto ngam haala nyamande ɓamtoto kujeji ko nane. To ha yimɓe sunake hamɓe ɓe ɗon giya ba haaje maɓɓe tammi huɓugo. To Allah haɗu ɗum huɓugo, nden bo Allah bo waddu bososel no keɓirten koyɗum nder ngendam meɗen. To haragare ni ka a yiyata bana taklai gomnati ka anda ko ɓiɓɓe lesdi Najeriya kan gontiri na ba saɗirmaji ɗo. Ngam saɗirmaji no ɗi ɓeydita ɗo, to ni ha ɓe anduno ka nda hani ɓe fuɗɗi hosugo jabruɗe ɗe yigo ɗum hosi ha waddugo ragare saɗirmaji e ɓillaji ɓe gontiri. A yi'a ba taklai ko ɗan jarida en non keɓai kewtini ka ha gomnati? To bana to en ndarai ɗo balaɗe sali to wodi goɗɗo senatojo majalisajo wakil dotti en ko o wurtino o wi o yiɗi o yaha ha ardiɗo lesdi o yottina bojji talaka en lesdi, amma ɓe kaɗimo yahugo. Nde kaɗimo bo o wurti o waɗi bolle makko ha yasi ɗe lori ɗe gartanimo bo ɗum kiita. To hunde mai woɓɓe poti mbima gonɓe dow mai ɓe anda ko saloto ha les, ngam ɗume woodi atotoɓe ngam ta ɓe anda ko saloto ha les mai. Amma min ha yigam kala ardiɗo fu hani o ɗon laara kubaruji ha cuuɗi cakol kubaruji, hani bo o ɗon nana kubaruji ha cuuɗi cakol kubaruji, hani bo fa o ɗon nasta laabi matotoyal jamanu o ɗon laara ko saloto. Ɗo ɗon mi andi to ni ha ardungal makko mai o lalle talaka wonno les makko, ko bo numo makko fu dogonɓe les, wala no watta ɓe mbiya ɓe anda ko saloto, sai dai ɓe giya ɓe pakitino ɓe kolla ɓe anda. Ngam en fu en andi hande, ngam hande an dottijo nde saare, ɓingel ma hande go'o nge yi'e nge waɗi hunde, ko no ɓe suddiri ka a andai ka. Ngam ɗume? To ha aɗo faali ɓikkoi ma, a nane ma aniya ma a yiɗi a anda to ɓe nyalli, to ɓe mbali, ko ɓe nyami, toye ɓe njehi. To
to an bo to a ardi to dole a anda no lesdi ma nyalniri ko sali nder mayri ɗume on yimɓe mbi ɗume on hatoɓe manuma hatoɓe kuɗuma na dole a anda ɗo to amma to goɗɗo anda ɗo fu to holli nane ma o ardi on tan amma o wata hakkilo ha hunde nde o ardoni ɗo to min miɗo yiya dai hunde on nde hani yimɓe bongerdo dow gomnati andi amma gomnati bo to andi bo kollemin o andi mai kanjum komo fu mari haji yiko na wai yiya holla anda ba to haragare ko wodi ko mi ƴamama hunde nde ɗon damuma ha ɓernde a yiɗi a wolwa to hunde nde woni ha ɓernde am mi yiɗi mi wolwa ɗo damba go'o ko bo arande kadi mi yiɗi mi ƴownita ardiɓe fulɓe meɗen na Najeriya tan ba duniyaru fu haɓe nanata en wakkatire nde usteni be useko ko ngatton pat tabbitine on pamtini gonɓe les on hala jangirde ɗo ni kayre on daranto on tabbitina on sawri arɗo en gonɓe les mon kamɓe o ɓe njaha ɓe sawra saaro e ɓikkoy gonɓe les maɓɓe ngam sattingo ɓiɓɓe sembe hedi ko larani hala jangirde nden ha fayin bo miɗo ƴonta ardiɓe kuɓɓille fulɓe dow useni ndare tokke hedi gomnati naste ko to hani on nasta fu ngam tabbitingo on kawti hoore be yimɓe ardiɓe ko larani jangirde ɓiɓɓe waynaɓe wato nomadic ha Najeriya ngam tabbitingo ummitini jangille ɗe nomadic ngam kanƴe mai to ɗe ɓaditake fulɓe meɗen mai ɗum tammi wallugo nden bo ɓedde famtingo fulɓe eggoɓe hande be jango be na'i pamtineɓe fa dow eggol o na kanjum waddanta en jonde jamba ko bo na kanjum woni ɗuɗugo nayi ba sai ɓe kollaɓe ko hani waɗe misalu iri durgol jamanu iri bote joɗago babal go'o e ko nandi ɓe noon nden ha fayin bo fayin miɗon ƴownita gomnati bo dow usteni ko ɓe gatta fu ɓe tabbitina ɓe paddake jawle e yonki ɓiɓɓe adama ngam tabbitingo bo wala ferotoyal leñol wala ferotoyal diina saka lesdi Allah bo tabbitunu jonde jam nder lesdi meɗen Allah bo tabbitunu jonde jam kadi hokku ardiɓe meɗen bo kadi bawɗe no ɓe doggirinta laamu kanuwo a jarama sanne mi yetti. You want to ask anything? No, I am just freezing. Thank you. So So on jarama kadi bandira